ورتل القرآن ترتيلا. Te njannga Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tigi ne Allah e malaykaaji mum ina njuula, imsinano, njaafnono annabi. E hee mon gooŋɗinɓe, njuule, njaafnono ɗee mo. E calminee ɗum salminaandu kisal. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Tigi ne, ɓeen torlooɓe Allah e nulaaɗo mum, Allah huɗii ɓe e adunaaru ndu e to wattande nde, te omo hebli wonande ɓe leepte koynooje. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. E ɓeen torlooɓe gooŋɗinɓe worɓe e gooŋɗinɓe rewɓe, e dow ɗuum ko ɓe paggitaaki, e jaati ɓe ndoondiima fenaande e bakkaat laaɓtuɗo.